calminamon juurama on madame Aissata Diallo debbo Ngennde artiɗo e moɗon ɗo e site meɗen biyeteɗo Sukaabe Ngenndi tawi kadi koye YouTube gonɗen ɗum noon on calminama ɗon fof on juurama ew junggam ñama nen holgon ɗo. Assalamu alaikum ko Umar Diallo. This is Umar Diallo. We're back at it again, Sukaabe Ngenndi. We are gonna have new topic, but Debbo Ngennde is gonna explain what is gonna be in Pulaar, and then I'll follow up in English, inshallah. No mbimni tan on jarama e Umar en jarama e on calmini fof en juurima fof en ñalmi kala Sukaabe Ngenndi yeɓoɓe Sukaabe Ngenndi goni fof calminama juurama mbiyama kadi kala ko woni jaam yoto noon ɓuuri e joni noon ko yeeso Heso min gaddi ganduɗa hoore ma min jiiɗi ko wadde gueɗe kewɗe e nder oɗo page e nder ndeɗo lowre beete yimɓe kadi mbawa yitade hen koye mumen oɗon gandi Debbo Ngennde hamde waɗat noon defu ha hande defu mum ne heddi maafe en ne heddi ko heewi inchallah ɗeɗon gueɗe fof kadi ma gar min jejjitani moon ko ganduɗa hoore ma ko tampere tan wonno kadi jiyaɓe jeeya rondi safa ko tambi enen fof eɗen gandi ɗum noon ko wiide tan kadi yen mbatta hakkillaji e seeno ganduɗa hoore ma komin artoɓe kadi mon jiiɗo jeese kes inchallah tawi wona tan Umar e Aissata mon jiiɗo façon ngaji kewɗi min ganni addude ɗo ko fate ko wiyete ko sport cella coftal ɓalli tawi noon ko ɓandu neɗɗo hono waɗirta sport hen walla ko way noon ɗeɗon gueɗe fof kadi ma gara ɗo miɗen jiiɗi kadi sukaɓeɓe kadi tawi ko bebbeji ɗi ha fayi dow fof kañumen fof kadi jiito hen koye mumen kañumenne kadi mbawa wadde ganduɗa hoorema tinde hen kadi koye Sukaabe Ngenndi jeeya ma en gar mbaɗen jime e Pulaar hakke bawɗe men tawi kadi eɗen mbawi jokkodir kadi e mawɓe Ngenndiyankoɓe anduɓe ganduɗa hoorema jimi Sukaabe nden dokka amen ɗum min gara min jimano moon Debbo Ngennde weeli dande oɗon gandi ono warne andi ɗum de wadde hen seeɗa seeɗa joni noon kadi ko heddi ko kadi mamin gara min gadde gueɗe kewɗe ma wat toɓɓe tawi kadi ko Debbo Ngennde ara waɗanta moɗon toɓɓe ganduɗa hoorema ne yiiɗi tan yon belto saaha fof kadi ma ara ɗo mo jiiɗo ko fate kadi coftal ɓalli ko fate e sport woni no wiyete ni football en wona football en basketball en Umar en maɓe gara ɗo kadi ɓe mbaɗa ko way noon gam wallodirde e meɗen e gueɗe kewɗe hoto kuule hoto paaye mamin mbaɗa hen oɗon jafno min tan min jafno on mbiyan noon nde wonno amin mbayra kono noon amin jiiɗi kono noon kadi amin gollo ko ɗum tan woni caɗele ɗe ɗo joni kadi min caybini seeɗa kadi min gara min ƴeewa hono ɗum yaɗa oɗon gandi kadi Debbo Ngennde kadi ko yummu cukalel wonno koye rende cukalel nguel ha wawa mawnude seeɗa watta hakkille ɗum ɗo kadi jeeya hen ɗum noon Umar, what are we going to do? What kind of topics are we going to come up with when it comes to the to the new phase of Sukaabe Ngenndi? Hey guys, this is Umar Diallo. We sincerely apologize. It has been a while since we'll be back to this channel, and there's new things coming for you guys. Because at the end of the day, this is for you. We want you to know that our language is live than ever. Right. And we can't forget where we came from. Right. So we want the children to get involved, and there's gonna be cooking, there's gonna be sports, there's gonna be a little bit of everything for you guys. Songs for kids. All that is gonna be for you, because we want y'all to know that our language is the most beautiful thing to us, and we haven't forgotten about y'all. It's just life situations been busy, and you have to grab the thoughts to do something different, because at the end of the day, if you want to do something amazing, you have to see your observations and figure out what you want to do, where your channel is going to
head to in order to continue the journey, to let people know that us, we're not just in the US just to think, because we want our people to know that we know our language. So Sukaabe, be prepared, because new things are coming out just for you guys. Inshallah, don't worry, children are gonna have fun, and we will be bringing new faces. And you're not gonna just see us. We even have, you know, our technician Ricky Jallo, you know, Hakam Komondo, and she's here as well too. So don't worry, you're gonna be seeing her in the videos as well too. She might be on camera one day, and I might be, and the next day might be Aisata. Who knows? Ngennde, who know? So guys, we'll see you next time, inshallah. Kadi min jiɗi tan wiide jinnaɓe nde nokku min jiɗɓe Sukaabe yon jeey hen pour Sukaabe wooda kadi ko ɗum ɗoy. Miɗen ñaago jinnaɓe yeeɓoɓe amen ɓe tawi ɓe jogui Sukaabe mabɓe yiɗɓe wadde ko par exemple tawne mbaɗa pijirloji ko wayno holno auto fewnirte en, walla ko wayno hono tawne mbawi defde en, walla gueɗe baaɗe noon, tawne kolluma hay soko mintaji 10 tawi an e cukalel ngel hoɗon mbadda vidéo ji, kadi so min keeɓi vidéo ɗi min mbawa laɓɓitinde ɗum ha laaɓa min nanna ɗum e nder site o. Mbete kam yimɓe ene ganda Sukaabe kañum ene jogui hakkillaji, ene miijo, ene jiiɗi wonde ɓe hen ma gonoy fewnoɓe, wonoɓe mécanicien, walla wonoɓe ñootooɓe, walla wonoɓe museji, walla ko wawi wonde foof. Kono kam tawne mbaɗa activité yon tokson tawi ganduɗa hoore men walla ɗum noon. Thank you so much everyone, and we'll see you soon, shortly. Thank you.